bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare Janvier mon en garti hannde oɗo ñalawma talata ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati e denɗon habaruji mon e ɗemgal Pulaar. titruji men ɓurɗo mawnude ɗiɗo habaruji ko toon to États-Unis jahateno no kanko Donald Trump en wayno avocat ji makko mbaɗi appel décision mbaɗano toon to men ittudemo e liste uji candidat ji ha hande toon to États-Unis hon kanko sénateur Menendez jeeyaɗo toon to New Jersey en wayno kadi ɗum ɗo goɗɗi kadi jalti kadi wonde omo waɗi ɗum noon ko ɓeydude takke kadi ɗo waɗi ɗum ya pour wonde omo ñaawe sibabu nde o yenama ligguey makko pour leydi Qatar e leydi Égypte. habaruji menen ha hande toon to États-Unis hono toon to université biyeteɗo Harvard hono biyeteɗo Claudia Gay ɗum noon ko kanko gaddunoɗo oɗo université ɗum o démissioni hande ɗum noon en jahol koni sababu mo. habaruji meɗen international jiɗoɗen ko toon to Beirut hono kamɓe Israël wiya wonde ɓe mbari goto kadi yimɓe ardunoɓe Hamas min international manaw en toon to Sénégal hono kanko biyeteɗo Ali Ndiaye en woni ko candidat présidentiel mo élection ngaji Sénégal o wi wonde ko so tawi o toɗɗama pour ardade leydi Sénégal mo wallu seulement Sénégal naɓe fof hawride kono noon kadi mo wartiri yakare wonande ɓeɗo sukaɓe ummotoɓe toon to Sénégal pour yaade Europe. ɗum noon ko konnguɗi makko hannde ɗum noon caggal nde fotte kadi e radio jowol sare ɗum won titruji men ɓurɗi mawɗude oɗo journal ma en gara detuji muɗum joni joni siftinde on tan hannde ko talata ɗiɗi lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas tati. bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio jowol sare jaam hiire mon toon to États-Unis hono kanko Donald Trump en wayno avocat ji makko bindi hannde kayita ɗum noon ko neldu ɗum cour d'appel pour wiide wonde ne calli hono kanko secrétaire d'état mo Maine biyeteɗo Shena Billows mo waɗi toon pour décision mo ƴeftuno henno ɗum ne wiide wonde hono kanko Donald Trump wawa wonde candidat toon to Maine. siftinde on tan ko pour wonde candidat présidentiel aux États-Unis il faut ko état ji ɗi fof jomumen waɗa hen woteji mum wotane hen ɗum noon en wayno ko Maine kañum hoore mum rewi koye état jeere biyeteɗo Colorado caggal nde Colorado kamɓe cour suprême mabɓe kamɓe ne wi wonde ko hono Donald Trump wawa wonde liste uji toon to Colorado. ɗum noon avocat ji makko kanko Donald Trump hande mbaɗi appel pour wiide wonde ko kanko oɗo Shena Billows en wayno ko kanko woni secrétaire d'état toon to Maine e mbi wonde ko neɗɗo bias ɗum noon firti ko jingowo ko par ce que ko jingono on fonno yaltinde hoore makko nde oɗo décision jeftere nde par ce que eɓe paami ko démocrate eɓe paami kadi o yiɗa Trump eɓe paami kadi o yiɗi ko wallude Joe Biden beele ne gaño woteji garoji e nder ndeɗo hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. ha hande toon to États-Unis sénateur Menendez ɗum noon ko jeyɗo toon to New Jersey takkaɗo kañum joom suudu mum wonde jeena ɗi gummiɗi toon to surtout leydi Qatar e leydi Égypte ɗum noon ko taw kanko oɗum sénateur go kadi e dossier ji ganduɗa en patuɗe ɗiɗi eɗe leydi ɗi ɗum noon en ɗeɗen jeena en jeeya hen surtout ko yalti hande montor mo joom suudu makko mo rokka taw montor o jarata ko valeur muɗum ko $90,000 e kadi e gueɗe goɗɗi kadi ɗe ganduɗa ene jiitama wonde ɓe rokka ɗum taw ko état Qatar rokkimo walla ko état Égypte rokkimo ɗum noon ko taw omo liggo nden e dossier ji ɓeɗon ɗum noon ɓe mbi wonde ɗum noon ko corruption firti ko jeenaɗo yo wallu ɓeɗon ɗum kadi ko mbimi ɗum noon kadi ɓe mbi ko hunde lundinde constitution mo États-Unis ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ganduɗa kesse e jantude kadi ko takkuno ñanden ko wawi wonde fof en wani kanko sénateur Menendez o jaɓani haalde hande micro kono avocat ji makko mbi ɗum ɗo foof ko laamu ngu tan yiɗi takkudem kadi koɓe kalata ko fof koɓe mbiyata tan koɓe cikki kono ala fof preuve moɓe jogui wawi wonde fof ɗum ɗo kadi ko hunde yaltude hande toon to New York. ha hande toon to États-Unis hono kanko biyeteɗo Claudine Gay ene wayno ko kanko adino université biyeteɗo Harvard ene wayno ko hande kadi o yaltini kanko hoore makko windi lettre o wi wonde ko o woppi place makko démissionné ɗum noon ko caggal kadi nde gueɗe kesse jaltuɗe wonde omo hutorino en won bindi won bindi ɗi kadi omo hutiri bindi janen gonɗen mbiyata ɗum plagiarisme ɗum no fof yanti kadi koye lewru ɓennuɗo kanko oɗo debbo e kanko e université ji ɗiɗi goɗɗi woni tati min mbawino arde toon to Sénat ɗum noon ko jabade namde sibabu nde won étudiant ji juif en kalno mbi wonde ko kisani e nder ɗiɗo école aji ɗum noon en wayno ko kanko mo jeeno e jaabinoɓe ɗiɗon question ngaji wi wonde ko omo namda mbiya wonde so tawi
ɓeɗon ko fate kisal mumen e nde ɗon écolaji so tawi wonani garanti est ce que ɗum ɗo ko hunde wona hunde lundinde kuule écolaji mabɓe kanko waɗa makko no jabriniɓe mbi o wi wonde ko ene wawi wonde kono noon fawi tan ko holno ɗum ɗo fof holno nanguira ka ɗon haala noon ne wayno mettini yimɓe surtout woni républicain ji walla yimɓe kadi ɓe ganduɗa oɗo saaha ene cuutini ko surtout henna israël e har nde woni toon to palestine nde ko ɗum waɗi oɗon saha démissionnani kono noon caggal ko yalti hannde sibabude o wurima walla o hutorima kaaki janani ɗum noon ko bindi ɗum taw koye o yantini bindi makko ɗum ɗo fof ene wayno addinimo kanko wiide alay saago démission harvard gueɗe batuɗe ni yanti hen wiyete ka trichima ɗum kadi ko hunde nde ganduɗa yoɗani ɗum waɗi donc windi lettre makko hannde o démissioni o yanti yimɓe neɗɗo goɗɗo démission oɗo ñanden taw université goɗɗo ɗum ɗo fof noon ko sibabude battande tan haare wonde toon to palestine hakkude israel naaɓe e hamas kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare. habaruji men international toon to palestine e tugnade kadi ko anda hannde hono kamɓe israel naaɓe wiyama wonde ɓe berlima drone goto ɓe mbari toon goto e yimɓe ardinoɓe groupe hamas ene wayno oɗo saha joni wiya wonde ɓe mbari toon to beyrouth gorko goto biyeteɗa salih al awri ene wayno ɓe mbarimo caggal nde ɓe neldi toon drone ɗum noon eno ñalawma fof ko kamɓe israel naaɓe mbino wonde ko wona kamɓe goni responsable walla wona kamɓe neldi oɗon drone kono e nder habaruji jaltuɗe e jamme he hono kamɓe états unis ɓe gonɗi ni ɓe mbi ko israel neldi oɗo drone warimo toon kanko biyeteɗo saleh al awri ene wayno ko kanko kadi jeeno ko yimɓe ɓe ganduɗa henno taw ko yimɓe haralleɓe ko fate haare kadi yimɓe ardinoɓe oɗo groupe biyeteɗo hamas kanko noon awri noon o maari ko duuɓi 15 e kadi ene wayno ko kanko waɗa makko jeeno ko groupe walla ardinoɓe groupe goto biyeteɗo al qasim ɓeɗe kadi ko yimɓe haɓeteɓe taw ko hamas jeeya ko wawi wonde fof ene wayno oɗo saaha ene wayno ko israel wonno ko wiide wonde ko wawɗo neldude oɗo drone fof warde mo fof ene wayno ko wonani attaque beyrouth wonani attaque liban wona en attaque aussi hezbollah kono noon ko attaque ko kanko baraɗo ɗum ɗon kadi firti wonde ko kulol no woodi oɗo saaha joni hakkude kamɓe liban e kamɓe israel hoto ɗum ɗo wontude hakkude guerre mabɓe kamɓe ɗiɗo sibabu nde neldude ko wayno bomboji e nder leydi janandi ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa kamɓe liban ɓe beltaki hen taw no fewi ko wawi wonde fof ene wayno ko masnaɓe e surtout kadi iran naɓe nene continue no condana oɗo attaque e surtout mayde oɗo gorko toon to beyrouth habaruji men international hande toon to japon e tugnade kadi ko yalti ko sakiri yaltude ene wayno ko avion goto ƴeftunoɗo jeygol taw haade mo juurade ne wayno ko oɗo sadio ɓe mbi ken wona 1,390 neɗɗo jalti avion kono ene wayno ko yimɓe joyo taw ko yimɓe jeenaɓe liggotoɓe maayi hen ko no ɓe ɗuminiri ni ko limtude wonde ko hawnaki ko karallagal mongal woni e ɗiɗo avion ŋaji pewniraji joni par ce que ɓe mbi e nder hitande 1985 avion kadi mayɗi sumirde noon ɗum noon ko avion mo mbiyata japon airline nogas tati ɗum noon ummino ko Tokyo faade Osaka ɗum saaha wari ken wona 990 neɗɗo taw koye 990 wonno e avion he donc yimɓe nayi gurno hen ɗum noon ngol ɗo en sibabude hawnaki won karallagal kesal baɗangal hen surtout yenno avion so to ha yimɓe mbawa yaltude taw gañodirani walla koye noon ɗum fof ko hunde walli au moins avion en mayɓe hen ko yimɓe joyo tan ɗum noon ko 390 jalti avion ene kesi haade habaruji men international cakkitorɗen ko toon to sénégal e tugnade kadi e jokkodiral bangal hakkude radio Jowol Sare e kanko biyeteɗo Ali Nguy Ndiaye ɗum noon kadi ko candidat présidentiel toon to leydi sénégal ene wayno ko wi wonde ko d' abord ko wallata neɗɗo wonde ƴamde lefol ha wiye wonde oɗon wawi ƴamde lefol d' abord ko il faut ko neɗɗo jogo ko wiyete hen pellital en yiiɗi ƴamde lefol ngol ɗon caggal muɗum kadi jogo gueɗe ɗe ganduɗa henne taw ko gueɗe patuɗe e neɗɗagal muɗum ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi wadde kanko hoorema kadi o haali woyi wonde ko simu jogade mo expérience par ce que o woni ministre uji ken wona département ji nayyi o woni kadi laamu ngol ken wona duuɓi jeenayyi e sibabude kadi jokkodiral makko e yimɓe ɓe ganduɗa hen wonɓe nder leydi wonɓe caggal leydi on wawi ƴamde lefol ngol kadi mo jogui karallagal muɗum o haali kadi gueɗe kewɗe o wi ko so arti e leydi ndi
so tawi o toɗɗama o woni laamiɗo leydi ma wallita leydi Sénégal yimɓe Sénégal naaɓe fof hawridde kadi won gueɗe kewɗe keɗoɗen noon ko haali hay so ɗen mbatta ɗum e Pulaar. donc e nder jaabol makko gaddanol d' abord ko fate holko jogui kene wiye wonde ko qualification kene wawi wadde mo ƴammowo lefol laamu toon Sénégal o wi wonde ko d' abord o wi d' abord ko il faut ko neɗɗo jogo volonté jogo yidde wonde yiiɗi wadde wonde candidat e caggal muɗum kadi jogo gueɗe ɗe ganduɗa parɗe neɗɗagal muɗum est ce que wonko wawi donc e nder jaabol makko gaddanol kanko Ali Nguyi Ndoye o wi d' abord ene wayno ko wiyete qualification ko waɗata neɗɗo holko woni sababu an hoorema aɗa wawi wiyede wonde ko aɗa foti ƴamde lefol o wi d' abord il faut ko jogoɗa ko wiyete hen yidde jogade volonté wadde wonde candidat ɗiɗi ɓe guel kadi kanko hoore makko mo jogui ko wiyete omo jogui sifaji ɗi ganduɗa hen professionnel qualité ji professionnel e qualité ji kadi ɗi ganduɗa hen sibabude o woni ministre duuɓi kewɗi o woni kadi département ji kewɗi o woni kadi omo jogui kadi gueɗe ɗe ganduɗa komo jangui ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi waldemo wonde candidat taw ko a ɗaɓɓude ardade leydi Sénégal. hono kanko Ali Nguyi Ndiaye kadi nde o namda ko fate en est ce que sibabu nde woni no gouvernement Macky Sall kadi gueɗe kewɗe mbaɗaɗe gouvernement Macky Sall kanko hoore makko ko ministre wonno no duuɓi jeenam woni ministre est ce que ɗum ɗo ko hunde nde ko programme continue o walla ko goɗɗo mo addi o wi wonde ɗum ɗo wona hunde continuare c'est à dire ko so tawi neɗɗo waɗi kene duuɓi sappo aɗa waɗa investir a ƴeewa toto ko mbiyata a waɗat ko wiyete évaluer a ƴeewa holko marché holko marchani o wi donc o wiyandi ko so tawi ƴeewama joni Sénégal e tugnade kanko haalma ko hannde o wi wonde ko Sénégal yimɓeɓe ene tampi eyyi donc ɗum woni donc o wi wonde ko ɗum woni caggal duuɓi sappo ene foti waɗede ƴewtede o wi o wiyata noon wonde ko kala ko waɗano ko en ko hunde moƴƴani kono noon ene foti ƴewtede par ce que o wi gurdam hannde Sénégal ene tiiɗi chômage ne ɓeydi o wi probléme uji surtout ko wayno sukaɓe nenen jalta e ko wayno e gueɗe mbaɗe noon o wi ɗum ɗo fof ko hunde nde o wawata kanko hoore makko waylide changement holno ɗum martirta o ɓeydi hen kadi o wi wonde ko ene wayno so tawi Sénégal ƴeewama kala ko ñamete Sénégal hannde ummoto ko caggal leydi o haali hen ko wayno maaro en ko wayno gueɗe ganduɗa ene cohla no fewi o wi ɗum ɗo foof ene wayno ko ñamde ɗum toon ɓeyi wadde hen kalis ene sooda ɗum ene wayno ko gonɗa koye wallude leydi janandi taw an hoore maɗa fonno wawde wadde ɗum toon to Sénégal o limti hen kadi département surtout banggue maayo leyɗele ne goodi ndiyameji ne mbayno leydi e kadi yimɓeɓe ne jogui volonté ne jogui vraiment pellital liggade kono ngala no liggori o wi ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa kanko hoore makko so ari mo wayi ɗum hono kanko candidat kadi Ali Nguyi Ndiaye nde o namda surtout ko fate jokkodiral hakkude Sénégal e leyɗele ɗe ganduɗa oɗo saaha joni taw ko militaire ji laami toon o haali o wi wonde so tawi teskitama tan hande to kala to kuddita waɗa e leyɗele Afrique surtout banggue gonɗe banggue hirnangue ça veut dire ko ɓe mbiyata wonde ko CEDEAO kañum hoore mum ɓi guite mum ko juusi caggal nde teskiti walla nde tinano wonde ko laaminoɓe toon ɓe enen e kañumen ene wayno ko laamiraki taw ko démocratie donc pourquoi CEDEAO muɓi guite mum guil nden tuji mbaɗi toon ɗi kudditaji mbaɗi toon ɗum fof ko ɗum addi ɗum toon donc o haali hen o wi wonde ko won yeeruji goɗɗi par exemple o hawnaki won yimɓe ardinoɓe toon taw ko président ji mbaɗaɓe suɓaɓe taw ko woteji kono caggal mum continue ne arda continue hankkadi cali oppude laamu ngu ha mbino mbaɗa hen troisiéme mandat ɗum waɗi donc population o fof ene wayno fuɗɗi hen segde ɗum waɗi donc kudditaji ɗi ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi koni sababuji muɗum kono noon ene wayno ko no wiiri ni o wi wonde ko CEDEAO ɗum ɗo fof meeɗani haalde haala mum haali haala mum tan ko caggal nde kudditaji ɗi mbaɗata ɗum ɗo fof ko gueɗe ɗe ganduɗa ene foti safrede donc o rappeli tan kadi o wi wonde ko leydi mbawɗa wonde fof so tawi ene wayno garduɗa laamiruɗa ko sababude a toɗɗama woteji toɗɗimama ya arta donc alay saago mbawa an hoorema respectude holko wiyete en gueɗe ɗe ganduɗa démocratique nawɗema toon nde ɗum ɗo fof o wi ko ɗum woni caɗele woni leyɗele ɗe ganduɗa oɗo saaha joni mbaɗi toon kudditaji taw toon to Afrique o haali kadi ko fate jokkodiral hakkude leydi Sénégal et surtout leyɗele Afrique e kadi e leyɗele ɗe ganduɗa en Europe ko en France en o wiɗen ngal ɗon jokkodiral noon fotani wonde tan jokkodiral taw ko leyɗele mawɗe ɗe tan kañum en gañoto ɗum noon foti ko wonde ko jokkodiral pawgal e gonga
o jaabima aussi holko woni holko jogo hol peeje ɗi jogaɗe ɗi ganduɗa ko faten dartinde oɗo nguɗo pusu taw ko sukaɓe ummotoɓe afrique ne gara toon to europe ne gara toon to amérique o rokki yeru tan e wayno ko toon to new york kene wiye joni won imamuji ɗo yano kene wiye hakke ujunnaji 2 taw ko suka sénégal neɓe gari toon tuggi tan hitande ujunnaji 2 ha hitande ujunnaji 2 o haali noon o wi wonde ɗum ɗo foof ko so tawi caggal nde foti ɓeɗon foof woni hen mbimo wonde ko ngala fof espoir wonde son sénégal par ce que ala fof no mbawi dañde no guurdiri donc alay saago way donc ɓeɗo sukaɓe fof goytoto ko oɗo saha joni ngala ko wiyete yakare ngala kadi ko wiyete espoir gueɗe ɗe ganduɗa ene wawi wallude ɗumen wurde leydi mumen donc alay saago jalta o wi ko ɓuuri hewde mabɓe kadi ko so tawi heewi duuɓi mum ko duuɓi 45 ɗum ɗo fof ko hunde no moƴƴani o wi noon ɗum no il faut ko solution mum wonata ko ƴewde peeje baɗeteɗe ha ɓeeɗo mbawa rokkitede yakare rokkede waɗanede gueɗe tawne mbawi heddade leydi toon to sénégal e walla leyɗel afrique gueɗe ɗe ganduɗa bawɗe waɗede pour wallude sukaɓeɓe ɓe garani taw walla même hay wonɓe ɗo ɓe ko ƴewande ɗumen liggueyaji ƴewande ɗumen liggueyaji noon il faut ko kalis laamu waɗa ɗum e secteur ko wiyete privé taw sukaɓe wonɓe toon ɓe ene mbawi dañde liggueyaji o wi o fottiɗo e sukaɓe toon to new york taw ko yimɓe joguiɓe maîtrise uji mumen walla yimɓe wonɓe université ji walla gueɗe mbaɗe noon o ɗum ɗo fof ko hunde nde ganduɗa henne ko hunde ene foti wattede haqqille kadi ko woni solution ma ko gadano ko d' abord ko ƴewde holno artirte ko wiyete yakare walla ko wiyete espoir wonande ɓeɗo sukaɓe toon to sénégal ko fate justice hono kanko candidat Ali Nguy Ndiaye o wi wonde ko d' abord ko fate justice ko justice pour yimɓe foof justice rokke kadi ko wiyete en ndimagu mum taw ne wawi wonde ɗon en wonani yimɓe foof o ko fati noon surtout ko fati élection ngaji kanko woni ministre de l' intérieur gueɗe ɗe ganduɗa baddeteɗe oɗo so sajuni ko wayno parrainage ɗum fof ko gueɗe ɗe ganduɗa o waɗi ɗum koye temps makko waɗa kadi o wi so ƴewama hande joni kene wiye 93 candidat parrainage waɗama ɗum ɗo fof ko résultat ji liggueyaji nde woni ministre de l' intérieur nde donc question meɗen cakkiti ko fate hen suuɓa wiide wonde so tawi woteji ɗi mbaɗi ko yeru tan so woteji ɗi mbaɗi ene woni ko kanko o yeehi deuxiéme tour est ce que APR en jogori suɓademo par ce que ko APR ko toon wonno o yalti e ɗum noon no wirini o yalti ko sibabude ono biyeteɗo Amadou Ba suɓama est ce que APR ne jogori yentude makko pour wotanamo walla so tawi ko APR yeehi deuxiéme tour kanko yahani est ce que kanko wotata appuji o wi kanko wona ɗum woni important ko peuple sénégal ko kañum wotata e kadi hay jaaɗo deuxiéme tour foof wona par ce que kañum hoore mum wondine ɓeɗo walla ko sehli muɗum wona neɗɗo ɗo minti ko yimɓe sénégal naɓe votanta o rokki yeeru noon hitande ujunnaji 2010 ko noon wano ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko hoore makko e nder conclusion o wi ko so arti d' abord ko woni goƴƴe makko gadano ko d' abord ko sukaɓe ɓe rokku ɗumen yakare mais aussi ko ma wawa wallude sénégal naɓe foof kawriti sibabude duuɓi ɓennuɗi jeeyaɗi ko caɗele gonɗe toon sénégal ɗum noon pour beele mo artira deejre e leydi sénégal donc ɗum ɗo ko entretien ne juuti seeɗa ɗum ko résumé tan dokkunomen bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Diowol Sare ko ɗi habaruji min joganno noon hannde e ɗemgal Pulaar siftintron toon hannde ko talata 2 lewru janvier hitande ujunnaji 2023 yen mbaali jaam on jarama.